bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe a yawo Gunas TV on calminama laabi e ɗimmi walla laabi tataɓi nomin ceerani salminirde moon kala te saaha mataw kono pulaar wiyata ni ko almudel yano yello yaade sakka ceerno mum ɗum gasata ko noon haaldorto ɗum noon mon joddiɗen ɗo hannde ko goto e seerenɓe men kono ko goto e almuɓe timminɓe almudagal famnoriɓe almudagal ɗo ceerno Seydil Hadji Mouhammad Saïd Ba radiallahu taala anhu hayti khalifa makko hannde mo ñagoten yo allahu juutno gurdam mum waɗan ɗumen caɗele sembe on woni ceerno men ceerno Alhaji Ahmadou Tidiane Ba radiallahu taala anhu oɗo ko ceerno Sharif Mouhammad Saïd mo ceerno Sharif Alhassane ɗon ɗo wuuro meɗen Darul Hijrat woɓɓe mbiya Darul Sarifaɓe woni galle Fergo ko tokara ceerno Seydil Hadji Mouhammad Saïd mo ganduɗa ko e juuɗe mum o wonno ko on nehimo waɗi hunde e jangde makko machallah ko ɗum jeeyi sababu hannde ngallon almudagal e ngallon teddugal gonnogal guil hanki ina jokki ha e yewmo hannde o ɗum jeeyi sababu joddiɗen e makko ɗo e guesa ceerno khalifa o alhamdoulillahi rabbil alamina guesa ba ganduɗa aɓe tawa cinci mum so en beelama mbiyen aɓe tawa golle mum fuɗɗode mum aɓe tawa on tawa tawni en e oɗo ñalawma hannde en jettiri ɗum Allah joɗoɗade men ɗo e Sharif Mouhammad Saïd haydara ɗo wuuro meɗen Darou Sharifaɓe ɗum noon musidɓe yiɓiyankoɓe Gunas TV no mbiruɗen ni tawaten ko ɗo e gues ceerno ko dawol demal dawol awtade ene wayno kadi ko dawol husde ko dawol remde e mbadi kuptidindi ɗum noon ceerno Sharif mi indima assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ceerno Ahmad Tidiane min calmini dental ngal fof min juurima ɗum fof min calmini mawɓe men ɓe min calmini sukaɓe min calmini sagataɓe min calmini sukaɓe takos ɓene kadi fof emin ñaago Allah ene laaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam e barke l'islam e barke alqouran al azim e barke Cheikhana Ahmad Tidiane e barke ceerno men e seere makko kamɓe kadi sukaɓe ɓeɗo beele ɓe ganda ɗum ɗo ɓe gowa ɗum ɗo ɓe mbawa ɗum ɗo beele ɓe ganda moƴƴere dañotode hende no wayi kala hande ko daña e moƴƴere to Madina ɓuuri fof dañede toon hande Madina ko Allah e diine laaɓɗo o ɗum noon ala ko addi ɗum so wona ɗum ɗo ɗum on nden moƴƴere Allah ni nanten nde kamɓe ɓeɗo ɓe gandani ɗum oɗo génération eɗen ñaago Allah nde Allah hollataɓe ɗum ɓe jiiya andintaɓe ɗum ɓe ganda wallaɓe ɗum ɓe mbawa ɗum wownaɓe ɗum ɓe gowa ɗum ɓe jiiɗa ɗum ne kadi ɗum waɗi dawol ceerno ngol kadi so wiyama alhamdulillahi rabbil alamina woni yimɓeɓe fof ɓe dañat hen softare mawde e weltare e giggol mangol e kesɗintingol ne kadi almudagal muɗum hen hayso tawi hiɗɗano ko noon haalorto e Allah waɗa ɓe gara oɗo komo jalel mum oɗo komo ɓamguel mum oɗo komo husiguel mum oɗo ko puccu mum oɗo ko oto mum oɗo ko o ha yettiɗo ɗum noon alhamdulillahi rabbil alamina hande guesa ba ko ni ñawiɗo Allah ñawiri ɗum ñawore nde noon Allah ñawni no moƴƴiri oɗo samedi hande ko samedi kadi samedi ceedaɗo saabu wuuro ngo yalti no feewi sukaɓe ne kadi jalti no feewi eɗen ñaago Allah ne yo Allah timminan en ɗe golle ha ɗe pandan hono no duwaw ceerno o fandiri emen ni enen kam en potani haalanede saabu en kalanama en potani hollede saabu en kollama en jiine kadi en jii ceerno men radiallahu taala nde o yarni ɗo nde ndiyam ari ha heewi ɗum noon onon sukaɓe kadi wonɓe ɗo ɓe wona wiye dawol tan garon juuɗe mehe joɗɗon oɗon doga oɗon yaha ala ko on keedata caggal mawɓe piɗɗon huuɗo ko ha laaɓa beele huuɗo ko dañano mayiri onon sukaɓe heddiɓe ɓe ko ɗum woni ko jamira ɗon ɗum noon alhamdulillahi rabbil alamina hohoɓe wuuro ngo fof gaari gayi nde jettimi ɗo suba kanane min hawri e ceerno Aliou Badara o wi yo en paato e oɗo banggue ɗum waɗi dental ngal faati e oɗo banggue ɓuuri sattude ndekete noon eɗen poti wadde himɓe meɗen ɗo toppitoɗen ɗum ɗo gasa ɗum noon élimaji radio ɗi min calminiɓe no fewi kamɓene kadi koɓe dawɓe koɓe dawoɓe koɓe gowɓe dawde koɓe wawɓe dawde e kamɓene kadi rôle moɓe jouata o alhamdulillahi rabbil alamina emin jetta Allah emin jettanaɓe ɗum Allah emin ñaago Allah yo Allah wawnoɓe fandinde ɗum ɗon e min jii ɗum emin jii hen nafoore no fewi ina walli dental ngal ina walli dawol ngol ina walli dawoɓe ɓene kadi alhamdulillahi rabbil alamina dawol hande ko ɗo yarata ko musidɗo moon Sharif Mouhammad Saïd Darul Hijrat machallah en beltima e nande ndiɗon gardidi bandiraɓe yeɓiyankoɓe Gunas TV tabarakallahu min jorti on dañi hen fahmu no foti foof kadi woodi ko o pamɗon hen woodi ko kettiɗon hen no foti hettanete o jarama kanko ceerno Sharif Mouhammad Saydou ceerno Sharif min mbitama holno jirta dawol ngol ala min gandi ka tawaɗo hanki a tawama hande babo ya tawi janggo
taw ene wondi e calele sembe min mbiyatama wadde ko hol ne darɗa dawol hannde ngol holko ciftorɗa holko ngol siftinma machallah dawi makko ɗi fof nde wonno ko neɗɗo goto ko sifa goto ko alhaali goto dawi ɗi fof cikkata ko ɗe hunde wotere ngol ɗo siftintamin ko ina mawni nden yimɓeɓe so dawino jippata ko so wona hedde futuro walla guesa mba gasa ko ɗum wonno dawol ceerno Adane dawama tan so dawama jippetake so wona futuro to neɗɗo wawa yiide jalluɗen feewi walla tawa ko guesa mba gasi yimɓe jaaha beltina ceerno guesa mba gasi ɗum ɗone kadi alhamdulillahi rabbil alamin ko toon faya ko noon wonira ko noon wonirtene kadi ko noon wayete kadi ko hande ɓurɗen jogade himɓe e gollude guesa ceerno mba Adane kamɓe ɓe joguinoɓe ɓe mbaɗi ɓe mbawi ɓe kolli tawa matériel ala enen ne hannde eɗen jogui matériel uji alhamdulillahi wata en donku wadde noɓe mbaɗatno ni eyyi kamɓe ɓe garano matériel ji ɓe golli ha feewi enen ne Allah walli en matériel ji toppiteɗen ɗum ha feewa ɗum koko toppitte koko toppita inchallahu yo Allah hokku en fanninde ɗum ɗo e daraja nelaɗo sallah sallam e barke cheikhana Ahmad Tidiane e barke ceerno meɗen seereɓe makko jali ko walqadiru aleyh amin yo Allah jaabo duwaw ha joni de en gandi waktu o ene faadi no feewi kono ceerno Sérif ma jaafoɗa tan ko fota haalede ko ni heewi ko fota namdede ko ni heewi kono kam min beltima no fottirta nete e komin puɗɗiɗo nande ko machallah ina weltini min no feewi joni o min jiiɗi gartanamin koto banggue yamirore fodde wonde hakkude almudo e ceerno no foti foof min mbitama hen ko ni ala ko minen ko ɗum woni namdal ngal ceerno fodde almudo e ceerno alhamdulillahi neɗɗo kay so wiyama almudo kanko o heɗata ko ceerno makko o heɗoto ko on o darata ko on o yiyata hakkude o hakku noon e Allah ko on yiyantamo hakkude makko e Allah yamirore nde alhamdulillahi rabbil alamina ko ɗon fofof woni sa yi wayino wayni tan ko yamirore nde ko ɗum waɗi Allah gando goto o wi wa man yaqul li cheikhihi hada lima lam yantafi minhu bima taallama so neɗɗo wi ceerno muɗum tan holko mbaɗirɗen ni kanko o yalti yalmudagal a ɗaccat tan ceerno ma yamira ko wima yawat fo mbaɗa hay nane a wi wonde e hunde ko janggumi ko Seydi Hadji Hamad Saïd ko hen jangguinimi min ko kanko jangguinimi fof kala ko janggumi hen ko kanko jangguinimi guila toɓɓere ba ha yettiɗo yetti almudo foti ko heɗade ceerno mum foti ko jaɓde ceerno mum jaɓande ceerno mum yiyata ceerno mum to Allahu tabaraka wa taala ko on o yiyata ɗon so woni ko on ɗum o yii toon ɗum ɗo yiyata ceerno makko to alhamdulillahi ma o naftoro ceerno makko o ceerno kam alhamdulillahi rabbil alamina koko Allah waɗani ɗum ha gasi wonde ceerno ndene kadi no saɗi ko ceernagal ngal daranta hoore mum nokku mum wona ɗon wona neɗɗo o immoto ɗaɓɓa ceernagal ala ko ceernagal ngal ƴewata holto foti wonde yaha wona ɗon yimɓe nanana ɗum jamana ɗum on jii hande ɗum ɗo no wayi ɗum ɗo fof ɗon gandi ko sababude jaɓande ceerno o ɗum noon de kadi yo Allah hokku en nande yamirore e jabde yamirore e wadde yamirore e gollinde yamirore e moƴƴinde yamirore nde ko ɗum ɗon woni gurdam meɗen inchallahu taala ko ɗum ɗon woni gurdam meɗen inchallahu taala wini ko ceerno Chérif Mouhamed Saïd Haydara ɗo wuuro meɗen Darou Sarifaɓe o jarama no feewi ceerno a yi dawol hande ngol a settima no moƴƴi wonde sukaɓe Medinaɓe e guure seraji ɗi foof jalti fa tabarakallah jalti no moƴƴi beele so en mbaɗini hono ngol ɗo dawol no hande ngol hono ko fayi ko hayso dawi mum ɗiɗi walla tati ha nayyi so heewi ha joyyi beele hankkadi golle guesa ma ɗaminɗa hande kadi gasda alhamdulillahi rabbil alamina min miɗo jorti ni so Allah jaaɓi dawol garowol ngol ɓurata sembude ɗiɗo fof dawi wa amma dawi ɗi mbiɗani ha tati ha nayyi ha joyyi min miɗo ñaago Allah dawol gotol gasa mbaɗa sikkini kadi ma gas saabu min tigui hoorema mi daro mi sembina yimɓe mi hirjina yimɓeɓe ɓe gara ɓe noto Allah e nelaɗo mum ɓe noto cheikhana Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu ɓe noto ceerno meɗen se eɗen gandi se en gari en keƴani e mabba ko noon araka saabu dawol ngol ñawli no feewi yimɓe ñawli arde kono noon nde wonno eɓe kalane eɓe nana ima en kalanɓe ɓe nana on saga soɓe kalnama ɓe nanima wiye ha ɓe kalnama ɓe nani ɓe jaɓine kadi inchallahu taala eɗen ñaagui Allah nde Allah tawanta en ha samedi garowo o inchallahu taala erago tonguirta tan wasima e fof tan cakkittomi haalande yimɓe tan ko yooɓe keblane ngol ɗon dawol ko ɓuuri koɓe keblino Adane eyyi ɓe daro darde tinde kamɓe arɓe ɗo ɓe moni fof ya haalna musidɗo muɗum dawol garowol ngol wota daɗe dey dawol garowol ngol wota daɗe dey hay konɗo fof sugal on so ɓe mbaɗi noon ɓurat ni
nden noon so ɓuri ni min komo kamɓe dawdanmi wona boom onon heddiɓe ɓe min somi dawdi e maɓɓe tan ma sembo so Allah haaji inchallahu taala inchallahu taala ceerno oɗo télé mo gonɗen haalde ɗo wiyete ko Gunas TV ko site dental ngal ari tan ko wallude e golle dental ngal e ko nandi hen te elle won nafoore mawde nde ganduɗa oɗon cetti ɗum to banggue communication baɗeteɗo guesa ceerno e ko nandi hen elle won ko ɓeydi alhamdulillah ɗum emin ceedi ɗum ko ɗum woni ko gadorimi e haala ka ɗum waɗi mbannomi fondation haala ka ko wonde rôle mo juuɗon mbatton ɗo on ne rewi lawol ina moƴƴi saabu kañumne kadi ina walla yimɓe ɓe no erago ngo era to radio to fof alhamdulillah ina ɓeyda yimɓe ɓe arde tawno ɓe gowano arde gara ɓe meeɗano arde gara ha wowno ɓene kadi ɓeydo sembude ɓeydo suusde ɓeydo wallude en no golle ɗe jaara ɗum waɗi radio o alhamdulillah eɗen jetta Allah eɗen jetta radio o eɗen jettanaɓe ɗum Allah eɗen duwanoɓe ɗum eɗen ñagone kadi ceerno duwanoɓe e ɗum saabu alhamdulillah rabbi alamin duwaw ceerno o woni guura men woni jaram men woni ñamde meɗen ɗum woni ɗoygol men ko ɗum woni pinal meɗen sakkiran en duwaw ceerno fatiha e salatul fatih jaɓe duwaw auzu billahi min cheytani rajim bismillahi rahmani rahim amin yo Allah jaabo duwaw wonno ko ceerno Chérif Mouhamed Saïd Haydar ɗo wuuro men Darou Sharifaɓe alhamdulillahi rabbil alamin jokken golle Gunas TV on jarama ha joni golle koko jokki musidɗo min ndima assalamu aleykum inde yettode maaleykum salam wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh eyyi min ɓuɗum andirede ko Bari mais inde nde ko Aluseyni Bari legal sifa o ceerno Aluseyni min ndima seydi Bari eɗen tawi ɗo e guesa ceerno min tawima ɗo rokka bandiraɓe ɓe ndiyam ko nandi hen machallah e min jiiɗi andude kadi holno puɗɗira ɗum beele ko hikka e holko duñma addande bandiraɓe ndiyam eyyi ɓe mbi neɗɗo kala kaɗa waɗa ƴeew ko mbatta ko mete aɗa wawi wadde ɗum walla a wawa wadde ɗum par ce que min ɗum ene welimi mboɗo wawi wadde ɗum kadi mbiɗo softani ɗum ko ɓami wadde ɗum e hikka ko duuɓi 4 kala mbeɗa ara mi sodana ɓooɗam jeegom glace mi sooda paquetage ɗiɗi ndiyam mi addora eyyi machallah fodde duuɓi 4 holko jiiɗa hen guila ɓamɗa wadde ɗum faade hande bo guila ɓammi wadde ɗum vraiment mi yi hen kala mbeɗa waɗa ɗum ha to mi ala tomi yiiɗi wadde ɗum tan walla mi umminimi ɗum walla mi umminimi dawgol tan Allah hokkam kam softanɗo walla hokka kam no mbaɗirmi ɗum eyyi mi yi hen ɗum fandare mum mi yi hen kadi ɓuural mum beele duñma hen kada ara ga aɗa yiya bandiraɓe ɓe en cohla ndiyam ina ɗomɗe hen ha ɗeɓa bonnude dawiɗe ko nandi hen walla ala immi tan ko yaltande Allah e wadde ɗum e ko nandi hen eyyi addan kam wadde ɗum par ce que mi yi bandiraɓe woɓɓe ene gara ga ene ɗomɗe no fewi kadi to woni ari ga kadi garɗa kadi ko barkinade ma yi hen hunde hewde ma yi hen kadi weltare ma yi hen kadi bandiraɓe ma yi hen kadi ɓe poɗɗa e juurade walla ɓe marinuɗa yiide eyyi adduno kam hen tan komi yi bandiraɓe woɓɓe ene jiiɗi yarde ndiyam ene manquirede ndiyam bo donc mbaɗo minen nan min cofti amin mbawi wadde kadi Allah hokkamen cellal kadi tomin gummini ɗum kadi Allah ne nawnana men minen ko ɗum tan ɓilamen hen min mbaɗa ɗum kadi bandiraɓe jiiyamen min jii bandiraɓe kadi ɓe ganda kadi wona kamɓe min mbaɗani wona koyemen min mbaɗani min mbaɗan ko sababu ceerno kala ko mbaɗanɗa ɗum ma Allah lumtina ha heewa kadi ko gandanɗa hoorema ko miiƴaka ma Allah lumtini kadi bandiraɓe kadi ma jii nder hen kadi sa yettima ɗo dawol ngol holno bandiraɓe kewi jaɓɓoradema bon tomi yettima dawol ɗo bandiraɓe ene jaɓɓoro kam mi walla ɗumen ene ɗomɗa ene wiyamin bisimilla kala ɗomɗa to yettima ɗo Bari ɗo eyyi to woni ko ɗom kata wonno natti ɗomɗede eyyi a jarama wonno ko Bari goto e addoɓe ndiyam ɗo e guesa ceerno machallah o ha joni taweten ko ɗo e guese ceerno meɗen Khalifa machallah eɗen e dawol ngol tesa ha derɗen ko ɗo e makkari ndi eɗen gondi e ceerno Siraji mo ceerno Saydou ɗon ɗo wuuro meɗen Aynimadi Kundiama machallah ɗum noon ceerno Modou Siraji assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh ko noon tigui on calminama no fewi ceerno Ousmane Camara e ceerno Ahmed Tidiane en calmini on no fewi alhamdulillahi rabbil alamina hande kadi eɗen tawe ɗo e guesa Cheikh Sirajuddin e oɗo ñalawma aset malaɗo ɗum noon en jetti Allah no fewi alhamdulillahi rabbil alamina enen gandi hande aset o Madina dawi guure ɗe kadi dawi ko wayno Pacana Pakour ari ɗum wuuro men Ɗaharatu e Wumman e Kollo e ɗen ɗon fof Allah adi ɗum ɗo e guesa mba ɗum noon kadi so tawi en gari e leydi meɗen Pakkano ono Aynimadi Kundiama ay Wadiyatullahi en Lenkerin e hono bawalla machallah ɓe gari tigui tigui kadi ɓe notima no fewi ɗum noon en jetti Allah no fewi eɗen gandi enen guure ɗe hewno ñalawma hewno dawde ko altenen kewno dawde hande noon ɓe mawɓe dawol ɓe noddino en wonde hande ko dawol en gari tawtorede
en kabrino habrino men hono gardiɗo dawol ngol oto ceerno abdourahima diato ɗo e wuuro meɗen lenkeri ɗum noon on calminama on juurama eɗen ɗo e guesa makkari demal makkari machallah hollitimin bandiraɓe ɓe gaari no fewi beele kono walɓe walla ala koye subaka law tan garɗon emin jiiɗi andude kadi keɓogal moon toon no gimmoɗo no garɗon e mbaɗi kottudin kadi beele saɗa andi limore moon kadi no poɗɗo ko noon tigui limore nde kam mi tongani ɗum no fewi yimɓe kam notima no fewi minen gondi ɗo kadi e musidɗo men hono siraji alhaji garanke Allah yurmo yafombo enen gandi kanko ko neɗɗo darinoɗo tigui tigui e banggal dawol guesa ceerno ɗum noon en gaari ono Aynemady Kundiama kam en gaari ɗo hedde yimɓe 15 e pakournaɓe kam gaari hedde auto ɓe gaari auto ha heewi hedde yimɓe 50 bawalla naɓe kadi gaari hedde yimɓe 45 ɗum noon kam tongaka arɓe ɓe no foti kono noon kam yimɓe gaari no fewi nde wonno kala ko naati e Madina ino wayino ko naati e gueji ni aywa andude limore muɗum weeɓani kono walɓe walla kono roƴƴe e komin roƴɓe guila subaka law min dawi pakour kam dawi guila hedde ɓe juulal salatu tan ɓe dawi de wonno lawol ngol ƴiwode toɓde ɗo nde ndiyam ɗam no heewi lawol ngol kadi no heewi ndiyam ɗum noon eɗen ñaagui du'aw nde Allah newnanta en laabi ɗi kadi barke ceerno meɗen kadi laabi ɗi fewne argol ngol ɓeydane wade waaleykum salam wa rahmatullahi taala en jettimo kanko ceerno siraji mo ceerno Seydou ɗo wuuro meɗen Aynemady Kundiama o jarama ɗum ceerno min calminima ciftinami inde ɗe eyyi Mouhamadou Siraji salminama juurama nokku jaam tawata alhamdulillah machallah dawol ngol waɗi fayida dawol ngol yimɓe ɓe gaari no fewi alhamdulillah rabbil alamin hande ko dawol makkari arama ɗo guerte ɗo kono Allah hoddiri guerte ɗe ko wonno hen ko ittama ha laaɓi yewtama ga makkari ga alhamdulillah rabbil alamin ceerno Siraji wini guure siraji ɗe min gaari no fewi hitande foof emin gara eyyi joni e dawi ɗi ko asel moon e altine wonno dawol amen mawɓe dentalɓe ɓe kaldi ha e pamodiri hankkasi ɓe mbi joni yo waɗe aset guure siraji ɗe e Madina fof ndenda lawol goto ɓe mbaɗa dawol ɗon ɓurta hirjinde eyyi alhamdulillah rabbil alamin guure ɗen noon gaari no fewi salminama juurama wasiyima fewde guure seraji ɗe ha tengti noon e sukaɓe ɓe nde ɓe ɓurata holno ɓe poti ɓurde jagguirde guesa ceerno ba tinti noon e dawol aset ngol eyyi inchallah e sukaɓe ene haala naɓe e teddugal mabɓe programme dawol guesa ceerno ba kala haaju kumtotoɗo ko ga humtoto haaju kala mo joguiɗa garɗa ka guesa ga tan mbaɗɗa anni e dawol e haaju ma o garɗa e dawol ngol haaju ma o humtoto sukaɓe mine wasi on kala jiɗɗo hebde janggoɓe kala jiɗɗo hebde bac walla hebde licence waɗa feere gara tinnoɗa gara janta e dental ngal gara dawol ngol aset foof aset ko dawol gara pellita gara e keewal gara kadi taw wona arde tan jooɗo wona wiide tan mi ari dawol taw gollata ko ya ar golla ha mbarña sa golli ha mbarña Allah ko tampere yoɓata Allah yoɓata ƴoyre eyyi argol dawol guesa ceerno ko wayno yahagol kalis e banque ni woɓɓe tiro million ngaji woɓɓe tiro ujunaji nayyi woɓɓe tiro temedde ɗiɗi kono poɗɗa golde fof ko noon keɓirta dawol guesa ceerno kadi ko noon wayi kala ko garɗa no gollirɗa fof ko noon keɓɗa sa ari a heɓat kono noon no gollirɗa fof kadi ɓurta heɓirde eyyi wasi moɗon sukaɓe alhamdulillah rabbil alamin tinde garan kewal a jarama ha joni eɗen tawi ɗo e guesa ceerno machallah yewtere men heeride ko fewti e dawol ngol machallah donc bandiraɓe jokki arde no fotirtinete golle ɗe kadi jokki gollede eɗen gondi ɗo e musidɗo meɗen mawni men aussi ko dendaɗo foof machallah to banggue almudagal kala ñalɗi ɗi ganduɗa baaji ni eɗen keewi fawtude makko eɗen keewi hawrude makko no fotirtinete ko daraniɗo yamirore taw noon andi holko woni fayida gollude almudagal hol fayida dañtoɗen so tawi a golli almudagal ko on woni innande musidɗo Alassane Ly assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh Amadou Tidiane Baba Kalidou Diallo mi salmitimama kadi mi weltanimama no fewi mi salmini camaraman o Ousmane Camara guiɗo leñol kadi eɗen mbiya alhamdoulillahi rabbil alamina alhamdoulillahi rabbil alamina no ceerno men wowi wirude ni nde Allah hokki en hattan kadi arde tawede ngolɗo dawol nde won noon kadi ko gueɗu gueɗal ngal Allah hokki en sembe hokki en hattan hokki en haqqillaji soggi en kadi addi en ha e mbaɗo guesa ceerno ɓe gandanɗa guesa wiyeteɓe sappoɓal eɗen jettir ɗum Allah no fewi kadi eɗen ñaago Allah kadi ndi Allah hokki en hawrude e dawi limɗi limtinɗi yen ɓooy tampande ceerno yen ɓooy arde ɗo dawi par ce que enen almuɓe en ngala ko wona ceerno men en ngala ko wona dental ngal en ngala ko wona guesa ceerno ba caali ceerno ki guesa ceerno ba dawol guesa ceerno ba e caali ceerno ki e galle ceerno e jama ceerno ko ɗum woni ko kollaɗen ko ɗum jinnaɓe men kolli en enen sen gaari la budde koye ngal jaɓɓal jaɓɓaten eyyi alhamdulillah rabbil alamin noon nde Allah hokki en noon wawde arde tawede
ngol ɗo dawol alliyankewol. jaram no feewi mawɗo Alassane Ly min jiɗi tan namdade wono foti foof gartina min ka gowɗo dawde e guesa ceerno kadi ka gowɗo yaade e jamiroje ceerno gueɗe kewɗe ko nandi hen tawi hay so tawi wonata banggue dawol ga tan almudo mo gandanɗa hoorema dariɗo wi ko hoore mum ko almudo dariɗo e tampande ceerno mum Alassane Ly hol fayida mo jomum heewi dañde hen l'essentiel aɗa wawi wadde yiro e hoore ma ko ɓamɗa dawde faade hande hol newuyaji ɗi jiiɗa hen ɓamtare no jiiɗa hen e ko nandi hen. Amadou Tidiane Diallo weɓani haaldude noon Amadou Tidiane Diallo machallah kadi namdal ma ngal ko namdal patamlimiyol namdal kadi payidingal ngolɗo dawol guesa ceerno kala no jomum ari ɗo haaju kala mo mbawɗa addude sa duyima alhamdulillahi rabbil alamina haaju o Allah newnamo nde won noon sa ari ɓe mbiko sa ari e guesa ceerno ha waɗi jalama irti paafal gotal kala dendagal abbere leydi yaltude hen sifa abbere nde no foti aɗa heeɓa hen baraji ɓurɗi ɗum keɓɗo ɗin baraji noon ronkanta haaju aduna banggue kadi ko mbiɗa ko min to banggam alhamdulillahi rabbil alamin kala nde garmi ɗo dawol mbiɗa jogui caɗele walla mbiɗa jogui haaju walla mbiɗa jogui saɗɗa walla mbiɗa jogui musidɗam ne jogui haaju somi ari ɗo dawol ngol dawama mi anniyima mi duwani mooma ene jenci ɗo nde wonata yontere tawata ko noddi kam walla min mi yi avantage walla mi yi changement alhamdulillahi rabbil alamin ɗum koko yettirte Allah ɗo ko wat jiiya tan woni hen nde wonnoon neɗɗo ne wiya ceerno wona arda tan loro ha laaɓa sakko juuɗe mum wiya ceerno duwnomi ɗon ko duwaw kono sa tampani ceerno o a tampini hoorema hay sinno o arani o duwanima duwaw o tawoyta to gonɗa to duwaw gueɗe ɗiɗi waɗi won an abbotom goɗɗum ɗum mo tawoyma ɗo noon sa ari guesa ceerno ɗo noon ko duwaw o tawoytoma aɗa mbaɗa wonde foof sa dawi ha a tampi a yeehi duwaw o tawoyta toon sababude golle ɗe no mbimami ni paafade wotal ngal paafɗa calcul paafan no foti gabbe leydi wonata hen ceerno sa ari noon guila subaka ñalliɗo a reemi ha a warñini ceerno ɗon tan yoni duwaw kadi wamma almudo kañum ko mbi ko tan almudo hakkude mum e ceerno yo wano mayɗo no wayi e lotowo mum ni aɗan mayɗo kam so maayi lotowo so ari kala ko wiyatama waɗa sah par ce que kankam ko lotowo tan heeɗi almudo noon foti wade e ceerno mbasiɗomi sukaɓe noon ko yooɓe ba noon sen mbiyama dawen sen mbiyama mbaɗen sen mbiyama goppen ko ɗum tawɗen jinnaɓe men ko hen guuri hen maayi enenne kadi jiɗɗen ko wurde hen maayen hen ɓesgu men kadi ara wuura hen maayen hen machallah namdal ngal ponɗen tonguirde ngal a jaftima woni wasi o Sédili min jettima jarama jarama on jarama mi salmini kadi camarnajo merci beaucoup on jarama no fewi ha joni golle koko jokki ɗo e guesa ceerno inchallah no min mbirimo ni ha joni gonɗen koye site Ayawo Gounass TV machallah eɗen dardiɗo e sagataɓe gandanɗa hoorema ko inne ande en walla ni image mabɓe sa yi ɗum tan franchement a wita holi kamɓe saabu teskade golle mabɓe lobɓe ɗeɓe ganduɗa aɓe piññini ɗum e dawol guesa ceerno ha ni e yamirore ceerno ɗo yamirore noddi foof aɓe tawi toon machallah keɗɗo junggo meɗen ñaama wiyete ko Ahmad Tidiane Ba lollirɗo Sukara Gounass keɗɗumin junggo nana wiyete ko Abdoul Karim Ba ɗo legal afiya tabarakallah machallah kay fof ko sukaɓe mo ganduɗa tinniɓe e dawol ngol no fewi ɗum noon ceerno Tidiane hande kam wima ceerno wima assalamu aleykum tokara mi salminima no fewi jurima min hande wima tokara ka almudam noon en calmini Seydina Ousmane en calmini kala daaro Ayawo Gounass TV en calmini ɓesgu dental ngal foof no fotirno en ñaguima Allah subhanahu wa taala yo Allah junnane guuram ceerno meɗen ha juuta ɓeydanamo cellal e sembe sikki ala ñalawma hande o ko ñalawma samdi no gandanɗa hoore maɗa no gowirɗen waddini nde tawno ko jamiroje ɗe noon ko ɗe tati jumaka e caliki e guesa ba ɗeɗo jamiroje tati so tawi tan adana ɗo walla ala ɗo kala ɗo mbawɗa wonde koye dental hen jeeɗa ka ɓesgu dental ngal ɗum aɗa foti wattude hakkille maɗa no fewi no wona seeɗa mawɗo am Tidiane jarama no fewi Sukara bandiraɓe ɓe jalti e mbadi kuppidini no gowi yaltirde kala yawmumo Allah addi machallah hikka kadi walla mbiyen ñalawma hande ko dawgol illi en jogui keride eyyi no mbiɗa ni ñalawma hande o kam ko yettirte Allah no fewi no wona seeɗa saabu eɗen mbawi wiide hande wuuro ngo foof nanɗo leeɗe ɗe foof nanɗo sukaɓeɓe foof nanɗo ɓe gaari eɓe gardi e doole eɓe gardi kadi e pellital eɓe gardi kadi e coftal noɓe gowi wadde kadi e kala saaha ni ɗum noon waɗi koko yettirte Allah no fewi saabu ko ɗum ɗo tan joguiɗen kadi ko oɗo saaha mbawɗen yaltude enen foof jingen guesa ba oɗo saaha poolen ba oɗo saaha taw tampinoyta en saabu enen foof eɗen gandi ko ndemɗen ɗo ko enen mbawi ɗum temedere e nogas hectare ɗum en keƴani e muɗum eɗen mbawi wiide leegal gotal heƴani e muɗum alaka noon haala leeɗe Madina foof wadde noon ko enen tan gone wallede ko arata ɗo ko e ko dawata ɗo ko hay goto wi wonde o ceerno gomme dawande walla ko yamirore ceerno gomme dawde ala ko golle ma tan woni ɗo ko devoir ma mo gonɗa e poɗɗa wadde ɗum tan woni ko gonɗa ɗo e wadde noon kala samedi tinnoɗen enen ɓesgu dental ngal foof kala ɗo mbawɗen wonde jalten garen dawen surtout ma noon enen sukaɓeɓe hande ko enen goni doole ɗe
enen poti jogetade ngesa ba enen poti arde e ngesa ba enen poti wattude hakkillaji meɗen e ngesa ba eɗen batti hen hakkillaji meɗen noon eɗen cembi kono aɗani ko cembuɗo wiite yo ɓeydu sembude ko tinniɗo kadi wiite kadi yo ɓeydu tinnade ɗum ɗo noon so allahu lamɗo jaaɓi inchallahu taala ko ɓuural kadi ko ɓamtare kadi ko dañal saabu koko duwa ene jaabi ene jaaba ceerno en koɓe duwiɓe Allah ene jaabi wadde noon batten hakkillaji meɗen no fewi no fewi no fewi mawɗo Amadou Tidiani e yamirore nde a haali ko yonta hannde woni yakar janggo mawɓe fulɓe ne mbiya coɓojji hannde laato mafuna janggo wadde findini tan bandiraɓe paami sukaɓe ɓe hannde ɓe ko kamɓe gonirte mawɓe janggo ene yoodi ɓe ɓuura sembude e sembude e almudagal ngal no foti tan yetama Tidiani somin paami hay guure seraji ɗi elle jeewa kay dawol ngol saabu elle wonɓe jiiɗen ɗo guure seraji ɗe ɓe gara kala dawol samedi eɓe jalta eɓe gara nde tawno so tawi a daari commune o no wayni foof eno way yaajini foof fodde 80% o foof no fotirno ene ara ɗo walla mbiya 100% o foof ene ara ɗo ene ara tawtorede dawi ɗi ɗum noon nde tawno goofo en andi wonko dañotoɗo kadi enen foof kadi eɗen gandi kadi wonko heɓotoɗo enen foof kadi eɗen gandi kadi haajuji meɗen kadi ene kumtoɗo gonɗo caggal o e gonɗo ɗo enen foof caggal Allah ene laaɗo muɗum sallllahu alayhi wa sallam e Cheikh Tidiane radiallahu taala anu enen foof enen gandi nguɗen koye barke ceerno so en goni ɗo eɗen gandi no gonirɗon ɗo e wuuro ngo so en dillini seeɗa en dañat eɗen gandi so tawi kadi en jeehi kadi caggal kadi so en dillini seeɗa en dañat ɗum noon wona enen ko barke ceerno nde tawno jinnaɓe meɗen ɓe koɓe ponno wadde ko ɗum ɓe mbaɗi ɗum ɓe gari wondirde e ceerno Allah e nelaɗo muɗum e heddade e yamirore ceerno enen en gari en jibinama hen en mawni hen tinnoɗen hoto jalten ngal ɗon daawal hoto haqqillaji meɗen won e nokku goɗɗo ko wona e dental ngal hoto haqqillaji men e won e nokku goɗɗo ko wona yamirore dental ngal haqqillaji meɗen foof yo wontan yo heddo e yamirore ceerno kala ko ceerno yamiren wi en mbaɗen kala ko ceerno wi en goppen enen aduna Allah o foof wona eɗen ɓuuri ɓe wawde julde ala aduna o foof ene juula no juulirten ni kono wonɗo daɗirɗen kadi yimɓeɓe kadi yamirore nde e sunna o ɗum ko ɗum woni ko nehiraɗen ko ɗum gandiniɗen ko ɗum jangguineɗen tinnoɗen surtout ma enen génération oɗo saaha to jareɗen ɗo wonɓe less men ha e wonɓe dow meɗen ha e jogoroɓe arde tinnoɗen keddoɗen e yamirore nde tabiten e yamirore nde gollen yamirore nde ɗum ɗon kam ko sukaɓe tan jeeyi oɗo message inchallahu taala kadi so Allah jaaɓi maɓe keddo hen inchallah mawɗo Amadou Tidiane Tidiane a jarama no fewi machallah ha joni ko Gounass TV ɗo e guesa ceerno gonɗen fo tabarakallahu haala kay ne yuɓɓi no fewi ko interview gonɗen en gasa fotano ɗo yettade juutde kono tawno ko haalata ko ne waɗi important kadi so tawi en gaari guesa ceerno en gara keeridi dottante neɗɗo ko hojjumaji naggam haalata nde tawno en gandi foof ko golle ceerno ɗum tagui jomum so wini haala tan ko ganduɗen ene ɗamini ma ɗum naftu rendo ngo foof en gaccat ɗum tan haala kono ha joni Amadou Tidiane so 30 secondes tan min ko adi min gara ceerno Abdoul 30 secondes message fort mo mbatta nam a haali a jubbi hen joni kono ta tengti e diaspora o saabu teskade wonɓe ɗo e Médina Gounass e wonɓe commune o e bandiraɓe tawateɓe leydi Sénégal heɓɓe foof ina gara dawde ko nandi hen ɓen bandiraɓe tawateɓe to elle kamɓene wan kaɓe poti wadde hay so tawi aɓe mbaɗa aɓe poti wadde ko ɓuuri kamɓe mbaɗata ko machallah a tengti e média o a tengti e foof tan no gandirɗa ni inchallahu taala diaspora o koɓe jambareɓe enen foof eɗen gandi ɗum e kala saaha eɗen jiiya balle mabɓe eɗen jiiya kadi dawi mabɓe saabu enen eɗen goni ɗo eɗen dawa kono kamɓene kadi ɓene caggal ne kadi eɓe dawa neɗɗo o noon o dawirta ko to banggue poos makko to banggue ngaalu makko kono noon ha joni eɗen mbiyaɓe ndeɓe ɓeydoto wattude hen hakkillaji mabɓe ɗi gonga ni hakkillaji mabɓe nani hen ndeɓe ɓeydoto siftorde en e kala saaha samediji ɗi eɗen jogui grand men goto rawane mi sikku ha ndungu o gasi kala samedi o sodat essence o totta aroɓe ɓe omo jogui tan point ɗo o daroto kala garɗo koye junggo Oumar dadata o wanno ɗum kala garɗo Oumar waɗan ɗum essence aɗa andi ɗum ɗon joni ene walla hewɓe joni aɗa wiya neɗɗo o ko hamma dawde jomum wiya mi yiɗino dawde taw mo tan koko paani mi yiɗino dawde taw mi ala essence saabu hande enen foof eɗen gandi jaarugal ngal wona sara e yimɓeɓe ko gonga ne waɗi ɓe gandanɗa hoore maɗa ɓe jogui ɓe jogaki kamɓe koɓe dawoɓe tan ene jaraniɓe noon hay wadde koyɗe ɓe gara hono noon ne waɗi kadi ɓe gandanɗa hoore maɓe ɓen ko maɓe timmitane ɗum noon ko kamɓe wonɓe caggal ɓe ko kamɓe mbawata hen jaggude so eɓe jagga noon ko guila e dawoɓe ɓe jagganta juuɗe ha e pereso comme hande onon ɗo no gonirɗon ɗo ni ɗum ɗo ko yamirore tigui gonɗon e wadde saabu so tawi en paari ɗo on jahat koton galleji moɗon daron ko adi foof mbarange on téléphone aji moɗon ko kuura connexion ɓenninta ɗum vidéo saɗa montama ko connexion ɓe mbawa andude ɗiɗo sitji
ko enen tan ɗi goni e wallude sabu ɗiɗo silji tan mbawi hande sarde ko yara ɗo ko yetto e nder aduna o foof aduna o ɓeydo andude Madina aduna o ɓeydo andude wonde Madina ene heddi e yamirore aduna o wonde ɓeydo andude wonde Madina eɓe jogui hunde nde gandanɗa hoorema ala dañi ɗum e nder aduna o so samedi yonti kamɓe foof ɓe gara ɓe dawa guesa ceerno ɓe golla so paari ɓe dokke duwa ɓe jaaha ɓe koota e gollorɗe mabɓe wadde noon yooɓe tinno ɓe ciftora hay to banggue peresaji ɗi e kala saaha ciftordeɓe walludeɓe neldudeɓe waɗandeɓe hunde sa daari affiche Ousmane e kala saaha ma yi hen o waɗa hen numéro makko kala jiɗɗo wadde hen participation muɗum numéro o nan ɗon aɗa wawi wadde hen sa waɗi hen tan kanko Seydina Ousmane maɓe kadi inchallahu taala maɓe nan message o kadi maɓe mbaɗa so Allahu lamɗo jaaɓi non yooɓe moñño a jarama no fewi Amadou Tidiane Ba min beltanima woni foti ñatti ha joni ko ɗo e guesa ceerno gonɗen fa tabarakallah ene wayno hankkadi wonti édition spécial ko fiyete dawol ngol ɗum noon ceerno Abdoul Karim min ndima Seydou Ba assalamu aleykum waaleykum assalam Diallo on kadi on camitama beltanama e machallah ene wayno kan en jondinima ko tokarama haali ko rek Amadou Tidiane ene wayno haali fof machallah eyi ɗum noon yo Allah rokken tinnat tan yo Allah rokken tinnat e wadde kadi hono no wirani e saabu ɗum ɗo enen fof ndendi ɗum ɗo e ko gongnimimi min barkinoro e konngol ceerno Modou rek saabu ceerno Modou to wiyata ɗum ɗo no diino o wonire dow men ni so en mbiyama ɗum ɗo ene firto e dow koye meɗen eɗen jaɓata eɗen gandi eɗen jare ma jara en mayde hen te ma jara enen kadi wurde hen ɗum noon ɓeyde ko noon il faut tinnoɗen hen hunde noon koma tinnane nde wawa darnanede nde wawa gasde eyyi ɗum noon yo Allah rokken tinnade diine meɗen min beltanama noon fof machallah a jarama no fewi ceerno Abdoul Karim machallah mo darden ɗo ko suko tinniɗo no fewi no kalden guila garde ndi ni ko suko mo ganduɗa hoorema hewani lutede dawi ɗi fa tabarakallah o jarama eɗen beltanimo no fewi no fewi en mbiyamo kadi yo jokku en golle message tan ceerno Abdoul min jiima somin gueri jama min jiima somin gueri dawol amin jiima machallah tika suko tokos aɗa wawno wiide aɗa jaggui naggam hol message mo ganduɗa hoorema walla erago c'est à dire ha ɓurana ɓuura wawde famde hol erago ngo jogoniɗa sukaɓeɓe ndeɓe potata ɓurde wawde ɓattade yamirore nde ha tewinte e guesa ba e jama ko nandi hen ha tenti noon e guesa ba nder den eyyi alhamdulillah Diallo no mbiɗani rek eyyi ɗum ɗon kam so yewti caggal jurumede Allah kam hunde fof kam koto Allah ɗo haajata e saabu minen kam tomin gummiɗo e tomin gonnoɗo e hande to Allah artira men ɗo somin daari e koye min ganda tigui tigui wona gotum e saabu komin jii aduna ko wotto min jaano min janggano ɗo e wuure min jeehi min jii ko won ton ko nde Allah artira men ɗo hamin garɗo e dentale min jii ko won ɗo ko min jii ko wona e dow mum ɗo caggal jurumede Allah wurti amen hen te kadi Allah waɗi kadi min beela ɗum te kadi min jona ɗum e ko ceerno Modou wiye ko noon woni wonde hunde noon ko gollirɗum hunde noon ɓayɗo he mbiɗa koye gonɗa wat feere kala to noddete moƴƴere mbaɗa feere gara nottoɗa ɗo moƴƴere e ɗum noon caggal jurumede Allah e barke ceerno seeɗa muɗum e banda ceerno ɗi ene ɓeyi ɗum ko heewi e ko kettotomi ɗum e kadi ko hunde noon sa filti heɗade aɗa heeɗo ɓuuri moƴƴude hen ko golla e saabu wonde hunde noon ko golliri ɗum e ɗum noon alhamdulillah ngal ɗon gueɗal kam ko Allah tan haajidal kadi minen ɗo hen no fewi yo alhamdulillah yo jarama en jettima no fewi en jarnimo ha joni mo golle jokku on noon rewindeɓe Gounass TV inchallahu taala de Allah no fewi en calmini a dendagal ɓen ɗon yeeɓiyankoɓe ayaw men go Gounass TV ɗo ɓe goni e jogli nayɗi foof Ousmane Camara en mbiɓe yo jaam e kisal Allah gëno wone mumen e sikki ala kadi hande ko yettere Allah no fewi eɗen jetta Allah no fewi gam wawde arde meɗen tawtorede e ngol ɗo dawol guesa ceerno tawa ko dawi ɗi kewɗi waɗede ñande foof aset so tawi woni oɗo saaha heedi ndungu o yoni mbo yonti yimɓeɓe ina gara notito hen banggueji ɗi kala gam wawde dawde ga e guesa ceerno ko yettere Allah no fewi hande kadi en jiiɗo dawol ngol no sembiri no fewi guilandema jottiɗen ɗo guese ɗe fuɗɗama to guerte to guilandema to guerte to ha yetti e oɗo saaha guilandema to guerte to no awirani no remirani ha yettiɗo ɗum ɗon ina wayno guerte ɗe kam hande beru ko wiyeteno ko guerte ko foof ɗum ɗon kam remama ha laaɓi yimɓeɓe kooti kadi ga makkari ga puɗɗo yima makkari ndi e oɗo saaha to makkari to gonɗen kadi so tawi woni a ƴeewi hande guure takkiɗe Madina ɗe foof ko ɓuuri en hewde ari notitima ɗo e nder ngol ɗo dawol kadi e nder dawol e ko jiiɗen ko Ousmane ɓuuri en hen welde foof ko liggey ono fokkitirani banggue ndemri ndi i rewi lawol ndi ala ndemri bondi ko ndemri moƴƴiri saabu kadi huuɗo ko hewani to banggue huuɗo ko wasi ko fof hewde kadi woni hen yimɓeɓe jiiɗen ɓe guimo tigui ɓe gara ɓeeɗa so ndemi ɓe yaa e mooɓa huuɗo ko gam woppoyde ko ɗum ɗon foof firti tan ko golle ɗe ko golle moƴƴe